إن الشخصية وحدة متكاملة، والتكامل بمعناه العام هو انتظام وحدات صغيرة في وحدة أكبر وأرقى. O wi, "Inna shakhsiyata", wiyete neɗɗankeyaagal kon, "wahdatun", ko ngootaagu, "mutakamilatun", timmungu. Ko mooɓondiri haa woni huunde wootere timmi. "Wa takamulu bi ma'nahul am", ko wiyete noon takamul, wiyete on alif ɗon, kon alif fa'ala, fa'ala wiyete. Yani ko oya arata hawtindira, oya hawtindira haa ɗi mo kala timmina oya, wiyete takamul. Wa takamul wo ko woni noon timmondiral, bi ma'nahu, maana mum al ami huɓitungal ngal, ko wiyete takamul, ka maana mum huɓituɗum. Huwa ɗum intidamu ko yuɓɓondirgol, wahdatin gootoy gootoy, kunɗa go'o, kunɗa kadi, kunɗa kadi, kunɗa kadi, hara ko koye ɗon fof hawtondirta huunde nden timma. Si gootum iwi, wiyataake no timmi. No wi intidamu ko yuɓɓondirgol wahdatin gootoy gootoy, sahiratan, sahiratin fanɗukoy, fi wahdatin e huunde wootere, akbara ɓurnde mawnude, wa arqa ɓurnde toowude. Koye ɗon fof ara takkondira e ndeya huunde timma. Yani ko jikku hoy, jikku hoy, jikku hoy buy hawtondirta e neɗɗo. Kanko neɗɗo woni njano on, wahda akbar on. Hawtondira e makko, si o timma noon, neɗɗankeyaagal makko ngal timma. Si gootum manki toon, fayda yimɓe ɓen ɗuytiray mo sabu kun ɗon. Wal wahdatul mutakamila, ngootaagu timmindirngu ngu, laysat laataaki majmu'a, ko kawtondiral, maana ko hawtindiral min ajza'in immorde e kunte, marsusatin notindiraaɗe, koolindiraaɗe. No wiya kan noon bunyan marsus, yani marsusatun notindiraaɗe, koolindiraaɗe. Bal ko woni ajza'un ko pecce pecce, mutafa'ilatun, yani waɗindiranayɗe, gollondiranayɗe, kuma waɗana kuma, kuma waɗana kuma ko timma. Baynaha no hakkunde pecce ɗen, alaqatun, ko ɗum woni yowondire, ma huwondire. Wa yajma'uha, eno hawtindira ɗum, no hawtindira ɗen pecce pecce, tanzimun juɓɓudi muayyanun toɗɗaandi. Huwa ɗum min amsilati, ɗum no jeya e misalji attakamuli, ko ɗum woni timmondiral fil alami tabi'i, e nder aduna muulodiyankojo on. Yani piiji ɗin no muulori noon, kala ko wi'a no muula, a taway ko piihun iwiɗa, piihun iwiɗa, piihun iwiɗa, fotta muulondira wona nden ɗon huunde. Ko ɗum waɗi huwa ɗum min amsilati, ko jeya ɗum e piirɗum misal, attakamuli ka timmondiral fil alami tabi'i, e nder aduna muulodiyankojo. Illa innahu kan, wo ko woni, innahul majmu'atu shamsiyya. Ko ɗum wiyete mooɓondiral naange yankowal ngal. Mooɓondiral naange yankowal ngal. No wayi ni, par ce que naange nge anndi ko matière ji bus, Allah subhanahu wa ta'ala ka bawɗe makko hawtiri woni nge naange. Ɓeyna ɗum noon, wano noon. Wa jismul ka'in, ɓanndu tagaaɗo, alhayyi wurɗo, yumassilu ndun ɗon no piya misal. Ndun ɗon no waɗa misal arwa'a ko ɓuri fotude takamulin timmondiral fi alamil ahya'i e nder aduna wurɓe ɓen. Ɓanndu neɗɗo, Allah subhanahu wa ta'ala tigi fi ay surati ma sha'a rakkaba, ko holli neɗɗo on ko fawindiraaɗo, ko guɓɓum ƴetta, guɓɓum to fawa, guɓɓum fawindiraaɗo. Fii hoy kala matière hoy leydi ndin ɗo e nder ɓanndu neɗɗo. Iz huwa, tawde neɗɗo majmu'a, kanko tigi ko o mooɓere, min al a'dha'i, immorde e tereeji, wal wadha'ifi, e miranji. Wal wadha'if, yani e gollirɗi. Yatafa'alu, hino gollondira, ba'duha, yoga e tere ɗen, ma ba'di, wondude yoga. Wa yukmilu, no timmina, ba'duha, yoga e majje, ba'da, yoga. Ɗa mari ɗo ko golliroyta juuɗe ma ɗen e nokkuure. Aɗa anndi ko juuɗe ɗen golloyta ɗum, kono aɗa anndi ko koyɗe ɗen yettinoya e ma toon. Koyɗe ɗen nawno jooni a yiyataano. Aɗa anndi ko gite ɗen ndaarirta, noppi ɗin nanirta, yani kun kala waɗa e golle mum. Wa li kulli wahda, no woodani kala gootum, iddatu khasa'isa, hertoraaɗi buy, farida, hara kadi ko bajjiɗuɗi, ko kankun tu wawi waɗde ɗum ɗon, farida, hara ko piiji feereeji hertiiɗi. Laysat, laataaki, majmu'a khasa'is laysat, laataaki majmu'a, mooɓondiral ma hawtondiral. Khasa'is hertiiɗi, ajza'iha, pecce ɓanndu ndun. Ani, ko ɗum o wi, wa li kullin, no woodani, wa li kulli wahdatin, no woodani gooteral kala, awa gootal kala, iddatu khasa'is. Piiji buy ko ngal hertori, farida, hara ko feereeji. Laysat, tawa ko ngal hertori ɗon, ko laatanaaki majmu'a, denndanangal, khasa'isi, ko ɗum hertiiɗi, ajza'iha, ɗeya pecce ɓanndu hedditiiɗe. Falil ma'i, par exemple, no waɗa ndiyan ɗan khawasun, ko ɗan hertori e ɓanndu neɗɗo on. Ghayru majmu'i, hara naa ko hawtondiri, khawas hertorɗi, al oxygène, ko oxygène o gollata kon, wal hydrogène. Wali shakhsiyati as-sawiyya. No woodani neɗɗanke feppondirɗo on, ko woni fotondirɗo on. Khasa'isun hertiiɗi, laysat, ɗin ɗon laatanaaki, majmu'a hawtondiral, khasa'isi, maanaa hertiiɗi simatiha e maandeeji muɗum ɗin, al mukhtalifati luutondirɗi. Wali shakhsiyati sawiyya. Khasa'is. Ya no woodani neɗɗanke fotondiriiɗo on, tawata hara piiji ɗin fof no timmi e makko. Khasa'isun hertiiɗi, laysat, ɗin laataaki majmu'a khasa'is, yani ko hertiiɗi mooɓondiriiɗi simatiha e maandeeji neɗɗanke ngal, al mukhtalifati luutondirɗi. Qad tusafu, gonɗi no sifore a shakhsiyya, neɗɗanke no sifore bil jumud, fenndagol. En a kaari no deƴƴi, on ka jooɗi nokku gooto, memminataako, o wolata waɗna ni, yani jumud. Aw suhula, ma welsindaare, at takayyufi mbaadi, mara no mbaadi makko ni wayi noon ko Allah welsindiiɗo. Wa hiya khasa'is, ɗum ɗon ko hertoraaɗi, tamtazu biha, neɗɗo on no faltore ɗin, no anndire ɗin, min haythu hiya, e nokku ka ɗin ɗon woni, kullu wahdatin, min haythu nokku hiya ɗin, kullu wahdatin, ko ɗin woni kala ngootaagu makko ngu, yani ɗin ɗon hawtondiri e makko. Min haythu hiya kullun wa wahdatun. Yani min haythu hiya, nokku ka tawi ɗin kullun, maanaa ko ɗi fof majji, wa wahdatun, ko ɗi ngootaagu kadi, ɗi fof ɗi woni gootu. Yani ko ɗum waɗi si neɗɗo woni kadi mbaadi wottel.